eyyi Ibrahima ɓiyam mi salmini min heeɗi mi nani ko kalɗa ko eyyi waaju kam min mbiyam tan ko neɗɗo kala ɗo mbawɗa wonde e andu ko jiɗɗa, andu ko mbawɗa, andu kadi ko nawma. e sa waɗi jogimi ɗiɗo objectif uji tati peut-être yama Allah wallama mbaɗa s'en sortir. eyyi bon aduna hande hanki o ɓurno webde e aduna hande o mal avec ko daña e aduna ko fof hande aduna o ɓuuri fadde nde wonno ko ɓerɗe ɗe paaɗi, so ɓerɗe faaɗi noon hunde fof faɗat. eyyi yimɓeɓe kadi nde wonno kadi ndi keñi ko fof yiɗi tan ko dañde joni ko ɗum kalam ko génération joni o goto fof yiɗi ko dañde joni et puis voilà. adan noon ko dañal ɓuuri hewde kono yondinade nde ɓuuri hewde. hande noon dañal ne heewi kono yondinade ala. fofte aduna mum tan ko jondiniɗo e ɗanngal ɗum koye culture meɗen jeeya. aɗa yiya ɗannoto taw ne jogui ko wurdi, aɗa yiya mo ɗannoto ka taw ala ko wurdi. enen ɗanngal hande meɗen tan ko way kono meccal ni. hande joguiɗo e mala fof ko ɗannoto tan. en noon ñaguiɗal tan kala ɗanni yo Allah hokku ɗum no artire galle mum, no artire galle bamum. eyyi kono ɗanngal kam ene waɗi des avantages, ene waɗi kadi avantage ene waɗi désavantage. eyyi voilà, min ko ɗum tan gandumi hen. no noon ko goto fof tan chance mum. voilà, ɗon tan mbami mbiyam tan ko joomum kala mo Allah nawi hen woto yejjide kam ko nawno ɗum ko addi ɗum ɗon. eyyi ittuma galle bama ko basal walla ittuma ko toon ko arde daara to dañƴa, yo ɗum won premier prioritaire maɗa, kaɓenɗa ɗum. voilà, ko ɗum woni ko jinmi haalde hen. salam. ko noon tigui bandiraɓe fedde ɓamtare ogo Allah addi en kadi en gayni rogguere men ɗiɗo ɓeere joni eɗen jaɓani roggue men tati ɓiɗo ɗe. roggue men tati ɓiɗo ɗe noon waɗa traité ko la vie associative. ɗum noon Ba Mamadou Seydou Diop min namdoma holko woni gurdam fedde, beele aɗa wawi kadi limande min yimɓe ɗiɗo haaɓe gaare tato walla les membres fondateur cellule maire o woni ADEVO. Seydou Diop. assalamu aleykum ceerno Ibrahima Guissé. bon en naati rogere tataɓere. bon hono cellule ADEVO taw waɗɓe ɗum fondateur en ɓe bon ɓe kemmi andude kam ko Demba Hawa De en, Amadou Demba Diorel en, Oumar Demba Diorel en, Hammadi Afo en. eko way noon ko wayno ɓe goni les fondateurs de ADEVO à Dakar. eyyi heddo noon yo Allah yurmoɓe yaafo kamɓe fof. Demba Hawa kam ne wuuri. eyyi ko ɓe gonno les fondateurs ADEVO mo ogo ɗo Dakar ɗo. voilà, so tawi kay mi yejjitani, somi juumi mbatta mi lawol. eyyi ko noon tigui Seydi Diop. kono ha joni beele aɗa wawi artande min hen to banggue gurdam association e nder gurdam ɗam, beele aɗa wawi siftorde ko wonno réglement ji moɗon, holno goliranno ɗon so tawi e nder moɗon won yimɓe ɓe gandanɗa hoorema calinoɓe nadde wonde ko gonɗon, hol kuulede kewnoɗon waɗandeɓe walla holko fannoɓe soɓe e caggal nde ɓe cali nadde gandanɗa hoorema e pelle fedde ADEVO nde. bon salamu aleykum Ibrahima Biyam, mi salmini juurimama. eyyi min kam to banggue membre uji ADEVO mi meeɗa wonde les membres non les dirigeants de association, kono kam komi membre jeenami hen, je cotise. bon règlement toon kam c'est un peu compliqué. bon minen kam caggal yettude Allah ni adan sifaji amen minen min garan tan mbaɗa batu amen min duuka hamin tampa et puis voilà ɗumin sakkili fof kawra hen o medda o jogoɗo ha waylo o ari. Adama Diop en gari, bon caggal mum Oumar Ba, et puis ha heeɓi Sada no Amadou Sada Ly en. eyyi ko addi weldemi hen fof ko affaire noɓe mbaɗi to l'ordre du jour ni. bon c'est ɓuuri wadde bien organisé.
ko ɗum tan woni hen ko waɗimi hen marqué eyyi kono noon nde wonno min hankkadi mawni komin hayso min mawnani to banggue haqqillaji kam emin mawni kam to banggue duuɓi e wonande génération gorɗo par ce que hande gonda tan hakkude ɓiɓɓe ma tan e baaɗi en minen komin membre coordinateur en tan les exécuteurs c'est des présidents et son gouvernement voilà maji ɗi noon minen so tawi wonti a ari ka to au niveau de Europe to kam sa ari tan min waɗanma considéré tan ka naati eyyi soit ko ADEPO walla ko caisse amen sécurité momin jogui toon o sécurité o noon ko hemma fof so jamma ɗum ko hen ittete ɓayde kay fait partie de membre bon ko mbiɗon kadi affaire ɓe piyataɓe ɗum toujours wonaten tan ngo tan yimɓe ko ganduɗa hoorema ko lundiɓe tan sa fof potte kadi garta et puis voilà so ɓoyi kadi mbaɗa échappé jaaha eyyi ko noon tan wayata yimɓe enen fof mbawa fewdude eyyi voilà ko toon so tawi jomumen gaari piyani pawe walla sa faye hodde saɗa rewe ñamade au plus de 6 mois min ndewna ma lettere e faye hen goto faye galle jomuro e faye galle ilman voilà min certema min kam ɗum woni ko paami hen assalamu aleykum noon tigui ko ɗum woni ko pamɗen hen ko ɗum kadi woni kadi ko yimɓe e yoga e hettotoɓe kadi paami kono ha joni sen gartiɗo e nder ADEVO ogo aɗa andi ogo ko ɗo woni fedde yummirare nde saabu kala ɗanninoɗo yiiɗi ko so artiray galle muɗum artiray wuuro muɗum kono eɗen gandi ADEVO ogo ko gonga ni eɗen jetti Allah eɗen jetti sukaɓe dariɓe daraniɓe ɗum oɗo saaha kono noon ha joni eɗen mbawi wiide ene garti no foti wonirde ni an hol feere nde poɗɗa rokkude ɓe beele ɓe daña stratégie goɗɗo beele ADEVO omo ogo wawa darade darde no France walla Europe walla Afrique no darori ni pour fiyoɓe fodɓe fiide ɓe piya fodɓe gandanɗa hoore maɗa kadi wadde moni activité ji ADEVO ɗi mbaɗa no hanniri ni beele ADEVO ogo ena yiitino no feewi ha no hanniri ni hol miijo ma hen e hol feere nde mbawɗa rokkude ɓe Seydi Diop bon ceerno Ibrahima wiyam mi salmitimama mi juurmama mi heeɗima question o bon affaire ADEVO mo ogo kam mi anda est ce que ADEVO ne est ce que mi jogui ɗo ni ADEVO mi anda par ce que à chaque fois mi nana toon mbiya ADEVO ogo ɓe mbatta réunion ɓe piyata bon neɗɗo noon so watta réunion fiyata mi anda so tawi ɗum ko une association min mbaɗanmi conseil tan kamɓe sukaɓe hande ɓe yooɓe gandu aduna o hande aduna o kamɓe jeeyi ogo eyyi so moƴƴi ko kamɓe moƴƴani kadi kamɓe foti wonde kadi référence sukaɓe aroyoɓe eyyi wona tan ko jinmi ko tan so waɗama gasi mi yeehi lawolam eyyi ko jiɗɗa ko anne kadi ɓayde ko jiɗɗa ko ka pewjanaɗo ɗum anne ƴeew fewjande aroɓe janggo ɓe kadi kañumen taw joguema darogal ko ganduɗa hoorema ko continuité eyyi kono kam on banggue o kam bon c'est un peu compliqué franchement c'est un peu compliqué mi yiiɗa naade ɗiɗo détail uji bon sinon tan sa naati peut être wastama mbaɗɗa blessé eyyi min mbiyami tan ko kalifi mabɓe Allah koye mabɓe ogo men enen foof ogo enen foof ɗo jibinɗen enen foof jiiɗen ko nawde ogo yeeso eyyi so ogo feewi ko ogo meɗen so ogo boni ko ogo men boni eyyi noon min ko ɗum tan mbiyami sukaɓeɓe la jeunesse appartient le village appartient à la jeunesse eyyi minen on est là pour vous accompagner seulement peut être min gonta wuurtu komin gurno ko donc on l'avenir devant vous préparez votre avenir et que Dieu vous protège yo Allah reena foof assalamu aleykum warahmatullah ay ko noon tigui Seydi Diop beele aɗa wawi haalande min hitande nde ADEVO France waɗa créé caggal waɗɓe ɗum créé ɓe aɗa wawi haalande min kamɓe membre uji fondateur uji ɓe hay sinno ko ɗiɗo wallotato to France to eyyi Ibrahima mi salmini mi juurimama mi ñaguimama Allah moƴƴere bon onon membre uji kam e dow ko nanmi kam e ko par ce que nde watte créé nde taw min marani leydi he e nannomi ko fuɗɗi association kam to banggue to France ko Baba Hamady Julde yo Allah yurmomo yafomo e kanko fuɗɗi ɗum kamɓe en Diobel en Aljuma en Saydou Ba en ko ɓeɗo puɗɗi ɗum
e on saaha nde nder kaali tan ha Allah waɗi ko heddi ko ari jokki hen e on saaha ko fedde tan en piya keesuji meɗen e mofta e ADEVO noon le mot ADEVO statut ADEVO mi sikku addumi to France matan kadi taw yimɓe men Ablaye Ba en Harouna Ndongue en Abou Diallo en hankkadi ngari hen mbaɗi démarche uji ha association waɗa validé au niveau de loi 1901 voilà ko ɗum woni ko paami hen sikkude ko noon voilà jarama Guirguiss. eyyi ko noon tigui Seydi Diop beele kadi ha joni aɗa wawi haalande yimɓe walla artimi en holon saaha mo ADEVO France wonti ADEVO Europe saabu no yimɓe fof gandi ko ADEVO France tan wiyatno wonno kono joni wiyete ko ADEVO Europe holon saaha mo ADEVO France wonti ADEVO Europe e nder hen no foti leyɗele gonɗe Europe ɗe ndendi e ADEVO Europe o kadi so ɗum ɓenni beele aɗa wawi aɗa jogui yimɓe ɓe ganduɗa taw koye ADEVO Europe jiiya taw gona e France goni mais taw goni koye leyɗele heddiɓe saɗa andi kalnamin hen kadi. Bon ceerno Ibrahima salminama juurmama bon hono ADEVO Europe kam so tawi waɗa ɗum créé koye Amadou Sada Ly ko ɓen mbaɗi élargir ADEVO Europe o e mi sikku e Samba Thiam en so tawi kay ma mémoire bon heddo noon banggue italien ko ɓe keewi toon ko hen Abou Doulel en Abou Doulel en et puis voilà dal Abou Doulel en pour wadde résumé to banggue Espagne to ko oɗo tambalnajo kadi tamba e sukaɓe heewɓe nan toon ko eno yejjiti inde mabɓe dal kono ɓen kam ko on banggue keedi banggue Italie o keedi e on banggue Espagne o ko eno Altan Koylel en ɗahar tambade en voilà ɓen banggue Espagne o Abou Ba en on ko yirlabinajo sukaɓe mi anda harani gandal mabɓe no fewi voilà ko ɓen kono wadde élargir kam banggue ADEVO Europe o ko Amadou Sada Ly en so tawi kay miiji han ko ɓen mbaɗi ɗum kadi mbaɗi rajouté ADEVO Europe o voilà ko ɗum tagi mbaɗi créé ni groupe ADEVO Europe voilà somi faami kay so tawi miiji tan voilà merci. ko noon tigui Seydi Diop min nani min paami mboɗo sifnoro kadi fedde ɓamtare ogo woni hande kadi invité men ko bamen Mamadou Hamidou Diop Seydi Diop sa ƴeewi e nder association ADEVO mbiɗum ko ADEVO Europe sa ƴeewi leyɗele ɗe kadi koddaɗi leyɗele ɗe ene goɗɗodiri kono hol hande sirlu moɗon mo gandanɗa hoorema golluɗon ha hande leyɗele gonɗe nder Europe ko ɓuuri hewde hen ndenti gonti fedde wotere te fedde nde kadi woni fedde darolgal fedde ɓurde wonde dynamique e dendagal nder pelle o hol sirle mon Seydi Diop e ɗum ɗon. Bon assalamu aleykum Ibrahima biyam mi salmimama mi juurima bon min kay affaire surtout noon kam mboɗo yeeɓeɓe kadi mboɗo waɗaɓe remercier kamɓe les responsables de ADEVO woni les dirigeants e nde Covid o ari nde mi rutto caggal seeɗa nde Covid o ari nde yimɓeɓe ndentata kono avec tout ça là ɓe mbaɗi ɓe ƴeewi mbaɗi créé un Skype pour yimɓe ɓe mbawa wadde réunion taw goto fof no galle mum eɗen chandire des idées mbaɗa cotisation ngaji mumen finalement hay keesuji ɗi aɗa wawi wadde virement e compte ADEVO o tawa yahani bon caisse kalisma mbaɗa virement ɗum fof ça fait partie du développement e kalfiji amen ɗi fof ɓe janggani jangde nasarani so lewru ma tan a ƴettata cotisation ma mbaɗa virement e compte ADEVO voilà te tranquille voilà ko ɗum fof adi yoddemi hen eyyi voilà ɗum tagui noon toon kam eɗen jetta Allah no fewi franchement ça avance e wonɓe kadi dirigeant ji toon ɓe ko wayno Amadou Sada Ly en e ɓi Ba Mamadou Bocar Adio e voilà e Papis en génération joni o vraiment e oɗo e Ama Yaya en kamɓe vraiment ils gèrent ça très bien voilà mboɗo waɗaɓe souhaité bonne réussite
e golle maɓɓe emi wiyaɓe kadi bon avancement yoɓe jaaru yeeso yo Allah newnude fof yo Allah renɓe a jarama seydi Guissé merci ka moƴƴo. eyyi ko noon tigui Ba Mamadou haade men gaynude rogere men tarbiɗe payno rogere na yeɓiri joni mbiɗe yiɗi namdadema holko woni hol faiblesse uji walla ɗe gandanɗa caɗele ɗe ADEVO Europe jogui kadi an en tant que membre holko ɓuuri wonde holko ɓuuri wonde beelema ma e nder fedde nde. Bon assalamu aleykum Ibrahima Guissé mi salmitimama ɓiyam eyyi faiblesse kam bon mi yiyani hen faiblesse de mon côté voilà mais avantage o kam e ko jeeɓanmi vraiment ko ambassade li en tant que président kala feere nde o ƴetti il faut waɗa consulter les anciens ko noon mbiyata les doyens adinoɓe e ɗumen on goto fof o waɗa sonde haqqille muɗum haw gayno nde fuɗɗo wadde exécuté ko yiiɗi wadde ko walla wasa wadde e goto fof omo heeɗi ɗum omo namdo ɗum omo disno ɗum e neɗɗo nde wonno sa ardima tan ko yimɓe gardiɗa toujours yeccude caggal ganda kadi ko yimɓeɓe gardinma ko haqqillaji mabɓe poɗɗa liggorade kono sa wi an mbiɗa tan ko haqqille ma liggotoɗa tan an goto sa renatma men mbaɗɗa fou pas taw c'est trop tard min kam ko ɗum tan yeeɓanmi hen équipe mabɓe o franchement non kamɓe foof noon kamɓe tout eyyi min kam ñaguima Allah tan ko yo Allah nawru ɗum yeeso yo Allah nawra e Allah hokkiɓe haqqillaji no mbawi wadde ɗum géré ha wona référence wonande aroɓeɓe eyyi jiɗmi tan ko andi noon hande kam Europe ko wonno toon ko fuɗɗi ustade sukaɓe kewani toon mawɓe puɗɗima mawnude nana mbaɗa retraite donc ko ɗum tan woni ko waɗi hen enquêté seeɗa janggo so tawi ɓen ngala ɗon ko relève o kadi ala donc so renaki tan association ne wawi wadde un peu handicapé quoi voilà min ko ɗum tan woni hen ko waɗi hen des convénients seeɗa quoi voilà jarama aleykum. ko noon tigui Seydi Diop Allah jarama a jarama joni noon en gayni rogere men tataɓire eɗen gaye eɗen tinde rogere men nayoɓirde ene wayni ene gasani koye nder nde ɗon rogere gaynirten nden noon haalata koko wiyete actualité c' est à dire ko kewi ɗo oɗo saaha ko eɗen gandi hande kam tuggude rawane faade joni yimɓe goni koye caɗele covid-19 ɗum noon hande aɗa andi covid wayli ko heewi taƴi en ɗam hakkude julɓe e ko wona julɓe kala covid o hande ene tampini aduna o covid o hande ene lorli yimɓeɓe an holno gurduɗa ɗum caggal kadi no gurduɗa ɗum gaynuɗa ha beele aɗa anniyi so Allah jaaɓi vaccinade anen ɓesgu maɗa e wonande oɗo ñaw gontaɗo. Bon assalamu aleykum Ibrahima Biyam caggal nde naɗɗen e rogere nayiɓire eyyi donc hono affaire covid o kam minen kam min mbaɗimo vekki toon min mbaɗi waɗama couvre feu waɗama confinement min hooram kalda moon min waɗama confiné 14 jours voilà taw j'avais de grippe bon mbaɗimi testé caggal mum je mbaɗi kam confiné 14 jours et puis mbaɗi kam testé ɓe tawi ko c'était négatif c'était juste un grippe quoi parce que min à chaque entrée hiver min dañat grippe tan bon c'est comme ça depuis avant bon comme noon waɗi tombe e covid o kala mbiɗo sellani tan ɓe mbiyata ɗum ko covid wondi eyyi kono noon min j'ai fait 2 fois le texte mais jon tuɓe Sénégal ɓe tawi ko négatif adde o bon to banggue vaccin o honnêtement mi haalano gonga min kam j'ai pas encore décidé de faire ou de ne pas le faire banggue famille am noon bon mi wawi wiide yoɓe mbat goto fo il est libre de vacciner ou de ne pas de vacciner eyyi min kam bon mi heɓani hen tan des éléments clairs bon pour l'instant kam j'observe d'abord ham yiya les résultats waɗɗaɓe vacciné ɓe que ça donné so tawi ne woni positif je m'engage comme tout le monde so tawi kadi y a un inconvénient bon je fais un point d'interrogation voilà ko ɗum woni hen ko jiɗmi haalde
seulement pour l'instant kam mi waɗani vacciné mi waɗi noon deux fois texte ko négatif voilà non c'est comme ça ɗum tan ɗon to mbawmi haalde hen covid o kam mbaɗa andi kam o bonni ko heewi eyyi seulement tan neɗɗo wiyata ko yo Allah reen mbawɗa renade koko jiyata ka yiyata kadi a renade ɗum ko Allah renanma yo Allah renan en foof eyyi vacciné mi vaccin fof yo Allah reen jaram ko noon tigui Seydi Diop ha joni en jokkat Baba Mamadou to kaldeten ɗo koye réseaux sociaux woni WhatsApp, Facebook, Instagram, gueɗe karallaji kese garɗe e nder karallaji ɗe noon eɗen jii wonko jiyen hen ko moƴƴi kono wonko jiyen hen ko fewani saabu hande curtodiral ƴattoje jennoje e haalde golle ɗe gandanɗa hoore ma ɗe pewani fo yiyama hen hol wajibu mbajorɗa surtout minen yonta hande sukaɓe nomin kutorto ɗeɗo karallaji kese tawa ko kutorgal ngal ko kutorgal bangal fayida taw wona kene bonna hol wajuma e amen Seydi Diop eyyi assalamu aleykum Ibrahima mbiyam mi salmitimama mi juurmama eyyi min wajatmi hen tan affaire réseaux sociaux yi ɗi quel que soit alpha jomin yo mbaɗ attention e réseaux sociaux ji ɗi wonko ɗi bonni wonko ɗi pewni e heddo noon an hol hen ko woni objectif ma ene woodi yimɓe ko waɗaɓe yimɓe perturbé tan e dans les réseaux sociaux par ce que réseaux sociaux ji waɗiraka pour humtirde haajuji wona wadde laver les cerveaux yimɓe walla wadde yimɓe manipuler à sa propre intérêt walla wadde dénoncer vie privée ji janani ɗum kam so tawi franchement so tawi ko min banggue on mbiyam tan ko ɗum kam min basimi tan ko yo neɗɗo foof wonko jeeyi hoore mum neɗɗo foof wonko renda ko jeeyɗa e hoore ma ka poɗɗa tan ko ɗaldede ɗum ceerno eyyi wonko jiyata hay sona wiyama ko sa ɓenni ko naata aljanna wonko jiyata ko poɗɗa tan ko hannu ɗon gati yiyama baɗa ɗum o taw tinani ko baɗa ɗum yaltine e so tawi noon an a yii ko ganduɗa hoore ma ko ganduɗa kone bonna inde neɗɗo walla kone bonna neɗɗagal neɗɗo a ɓeydima ɓennini ɗum kanko baɗɗo e an baɗɗo fof pour min kon même pied égalité voilà so tawi réseaux sociaux ɗi wonko ɗi pewni ha heewi gati sa yi hande eɗen jooɗo watema jogori guile sa yi hande eɗen jooɗo eɗen mbaɗa émission ngaji meɗen eɗen goto fof eɗen candodira haqqillaji miijoji eɗen candodira konnguli ko réseaux sociaux ɗum dans oɗon sens ko donc sens positif heddo noon fijirde fijama tan en woodi ɓe ko fijoɓe tan nga addu men tan ko fiije en woodi ɓe ari ɗum ko bonnul fijirde nde eyyi yo Allah reen tan min kam mbiyam tan ko ɗum ɗo ko vie privé bawɗo fof yo artiren haqqille mum anda ko haalata hen anda ko weddoto hen anda no haaldirta yimɓe ngati ganduɗa tan ko haali andano no haalama holno heɗorte voilà mbiyen tan ko yoɓe ndeno neɗɗo yo jogo sutura hoore mum eyyi sa suuri hoore ma noon a suurat goɗɗo sa suurani hoore ma noon a wawa suurde goɗɗo yo Allah waɗen yo Allah koye suturaji jarama Seydi Guissé e ko noon tigui amini ɗum noon min nani conseil aji maɗa ma en ƴeew waɗi ɗum appliqué so Allah jaaɓi no hanniri ni ha joni kadi min namdoma tan Seydi Diop hol yiyande ma faade e projet ji min kesɗi ADEVO joguiɗi ko fate pharmacie en wonde jeere e nde ɓe ganniyi vraiment waddum to ogo ɗo ande hol yiyande ma hen bon assalamu aleykum Ibrahima mbiyam mi salmitimama juurmama weltanimama eyyi affaire pharmacie kam walla affaire jeere fof ça fait partie du développement e développement mo ganduɗa hoorema ko so tawi Allah waɗi merci c'est un développement continuel heddo noon yimɓe so tawi kala ko fewja tan wasta wonduɓe hen wasta saliɓe ɗum eyyi non so tawi salo tan yahata joguinimi dalil kono jeere kam e pharmacie franchement min je suis pour heddo noon holto watte eyyi e hol bito e hol no waɗirte ko ɗum kam woni question am feere moɗon eyyi kono ambassade li kam waɗi kala ko affaire ɗeɗon gueɗe waɗi min informé tout min kam je suis pour le marché je suis pour le pharmacie eyyi heddo noon yo Allah ne hokken yettinde tan ko jiɗɗen ko kadi kamɓe waɗoɓe ɗum kadi Allah waɗaɓe kadi wallaɓe kadi ɓe mbaɗa réussir e nder projet mabɓe eyyi ko ɗum tan woni ko jinmi haalde ko heddi ko jungo Allah woni yo Allah waɗanen jaam Allah waɗanen jaam jarama yo Allah waɗanen jaam konngol ummorade e baba men sehil men wonno Mamadou Hamidou Diop ba Mamadou ene wayno hankanti ko oɗo woni dernière question namdal cakkitigal e maɗa holno jiiruɗa fedde ɓamtare ogo
hol darnde nde fedde ɓamtare ogo dariri beele fedde ɓamtare ogo dañi waylude e gurdam oganaɓe taw ko gurdam battinigal ko wona ɗum ko hol kadi no jiiruɗa oɗo émission ɗum noon jaaboɗa min e on saaha mi rokkita ɓoggol ngol wonnoɓe to karallaɓe to sen gayni mbaynodiren Seydi Diop. eyyi assalamu aleykum Ibrahima ɓiyam mi salmitimama juurmama weltanimama. eyyi question ko caggal yettude Allah e julde e nelaɗo sallallah alih w sallam min kam adévo ala fof ko mbiyanmi hen surtout adévo hande o ko ça fait partie tan développement ñaguinata tan ko développement ji ɗi e projet ji ɗi fof yo Allah nawɗum yeeso e kadi kamɓe haɓanteɓe banggue développement adévo e village o yo Allah hokkuɓe wuneji mabɓe hokko en dendagal ogon ɓiɗɗo ogonajo wawi wonde kala e diwdu adama hen yo Allah hokku ɗum saggu muɗum Allah hokku ɗum kadi no jodori taw ko jonde moƴƴere ɓe jaye rasulallah. eyyi émission min kam jiyimom tan ko c'est très intéressant parce que ko namdade haqqillaji yimɓe miijo jomum e banggue gurnam muɗum e kadi holno yiiri kadi gurnam zamanu hande o e ɗum fof koye witto jeeya gon witto noon so tawi jomum waɗi ɗum noon yam wasta dañɓe hen gandal kadi naftoro gandal ma gandal jomum kadi anne kadi woda ko koccuɗa hen banggue namde ganduɗa nafoje nde a meeɗa miijade haqqille ma eyyi noon ko ɗum tan woni ɗon woni ɗo kanmi a jarama Seydi Guissé. Assalamu aleykum warahmatullah. ko noon tigui bandiraɓe fedde ɓamtare ogo en gari hen ha ɗo e nder waktuji gila waktuji nogas ha waktuji nogas ɗiɗi pawɗi hoɗimaji nayyi. Allah jarama on jarama mi weltinima on kono kadi en jarnima wona baba men sehil men baba Mamadou Hamidou Diop a golli golle ma jooɗi peewi amin mbiya kadi an foof e wonde ɗo mawɗo an foof e wonde neɗɗo kewɗo haajuji a woppi koma ngam hettidade ogonaɓe ɗum noon fedde ɓamtare ogo salminima weltanimama emin jetta Allah kadi emin jetta Allah wonɓe to karallaji ɓe ha wonɓe sababu ha oɗo émission rewi lawol e nder hen wono Mamadou Siré Ba yantude Amadou Sadali yantude Oumar Abou Ndiaye e Mouhamadou Camara ko ɓen gonno rési ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo kadi taw kadi ko koɗo men goɗɗo pattam long on jarama. bon assalamu aleykum fedde ɓamtare ogo e kamɓe fof waɗɓe organisé émission o ko adi fof mboɗo jarno hono baɗam Mamadou Dieynaba Idi Ba on calminama on juura on mbiyama Allah jogui jobdi yo Allah yoɓon yo Allah siftoron kadi e moƴƴereji muɗum mi salmini kadi mi ñam Amadou Sadali président Adévo mo France e gorko mo ganduɗa holma j'ai beaucoup de admiration et de respect onon fof kam mboɗo jogui mon admiration et respect eyyi mi weltima no fewi no fewi mi wi kadi ɓiyamo Allah jarama question ngaji ma e belli e jumtude kadi dokkoji haqqillaji eyyi mboɗo ñaago noon Allah kadi moƴƴere ko Allah hokkani jinnama mon ko yo Allah hokkun ɗum judde balɗe e moƴƴeɗe battande e wadde réussir projet ji mon foof Allah heeda hakkude tagore bonnore Allah reena foof suura on sudda on eyyi junde balɗe moƴƴini battani eyyi min komi kaw mon tan e mawnon en e bamon eyyi min ñaagui on yaafu e noon kala ko fewani hen kotam ummi koto ko fewi hen kadi émission koto Allah ummiri yo Allah jaɓanen foof oɗon jarloɗo jaafo noon gati neɗɗo andi tan ko haali anda ko heɗotoɓe ko no jiira ɗum eyyi mi salmini on mi juurima on ñaaguide moon Allah kadi moƴƴere yo Allah hokken kadi yiide e yidirde e ko ɗo e ogo gonmi hande o
yo Allah waɗan en jaam, yo Allah waɗan en jaam. On jaarama seydi Diatto ɗon Ba en Li en Gise en Ndiaye en onon fof on calminama on juurama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko min Mamadou Hamid Diogo rewno ɗo, mi waynima on. Yallah ko en walde jaam. Assalamu aleykum.